بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: عن أنس رضي الله عنه قال: إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر، كنا نعدها على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات. رواه البخاري. وقال: الموبقات المهلكات. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nulaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo, kamɓe no tawa kadi ɓe jokkuɗen. Allahumma amin. Oɗo hadis hannde ko kanko watti hadisaaji 63 bi deftere nden fuɗɗa ka dambugal ɗo, dambugal fii sowgol wonde Allah no ayni ɗum, no reeni ɗum, ko kanko watti nayaɓo. Ko Anas bin Malik woni ko fillii mo, o wi'i kanko Anas, mo wowlan taabi'iina en. O wi'i, "Innakum, no onon, onon ɓe mi wondi fewndo ɗo, onon ɓe taabi'iina en, jokkutuɓe sahaaba ɓen, ɓe yi'aali Nelaaɗo. La ta'maluuna a'maalan, hiɗon golla golleeji." Maanaa ɗo ko golleeji bonɗi, ɗon waɗa faljereeji, ɗon waɗa bakkaatuuji. Hiya ɗin, adaqqu, ɓuri sewde, ɓuri fanɗude, fii a'yunikum, ka gite mooɗon, mina sha'ri, e ɗi leeɓol. Hiɗon sikka ɗi ɓuri onon no yiiroton ɗi non, no faamirton ɗi non, wonaa hay fus. Hiɗi sewi haa hiɗi sewiri wa leeɓol. Ani huunde so tawii no fanɗi, no eɓɓiree leeɓol, no eɓɓiree ñuuku, no eɓɓiree gabbu jarra, hein? No fanɗiri wa ñuuku, no sewiri wa leeɓu, hein? No fanɗiri wa gabbu jarra. On kontaali fayda e huunde. Kunna, menen, faande ko menen sahaaba ɓen, na'udduhaa, meɗen kontaynoo ɗum ɗon, kon ko yiɗon ɗon wonde ko no fanɗiri, no sewiri wa leeɓol, meɗen kontaynoo ɗum, meɗen limaynoo ɗum, meɗen taskoraynoo ɗum, ala ahadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fewndo Nelaaɗo Allah, minal muubiqaati, ko e bakkaatuuji mawɗi halkayɗi ɗin jeyaa. Menen ko ko yiɗo ɗo no fanɗi, menen meɗen yiɗo ɗum no mawni. Eɗen kontoro ɗum ko e bakkaatuuji njani njani ɗin. Sa e neɗɗo yawi bakkaatu wo, o waɗay jooni ɓuri makko. Ɗum waɗi ta on tigi ndaaru fanɗugol bakkaatu on, yo ndaaru mawnugol mo o yeddi on. On tigi ndaaru manngu Allah ngun, ta ndaari ɗum ɗo no fanɗi. Ɓe nganndi yeeso lanɗo on, chef de l'État, ko tawata ya waawi waɗde ɗum goɗɗo ka marché, yaaɓugol goɗɗo ni, yaaɓugol mo ni, eygol, "Ah, moodi, accanam hakke, ɗum no gayna, sendiray on." Ma buɓɓagol mo ni seeɗa, ɗum ko naturel hakkunde yimɓe, ɗum ko huunde ko gokku tun ni. Si a buɓɓondiri e goɗɗo ni, e nder ɓiƴƴowi Madina, ko o yenniima ɗon, ma o waɗi dégâts ɗon, arɗo o ko kanko hutoto hen. An kadi ɗon ɗo, on chef de l'État sa ari a buɓɓike mo, ma ari a yaaɓii mo, ɗum sikka haala ɗum ko, ɗum ko e toso ko yiyetee. Ko yawre ni, o ara o yaaɓammi, naɓe mo maison centrale, duuɓi 5. Ngam kamɓe taabi'ina en, ɗum ɗo jooni ko fewndo taabi'ina en ndaaro. Fewndo taabi'ina en hiɓe waɗude bakkaatuuji goo hara hiɓe yawitiiɗi. Si tawii no hara Anas ko fewndo ɗo arno, o yii ko watten kon yawitoɗen, cippen ɗum wonna on tigi tuma, "Ah, kere ko min tun woni e waɗde ɗum. Ah, kere woɓɓe alaa waɗde ɓuri ɗum. Kere woɓɓe alaa. Ah, min mi fiimu tun. Woɓɓe ko dorogo woni fiimude. Woɓɓe no waɗde ɗum ɗo e ɗum ɗo." On tigi yawita ko woni e waɗde ko kañum woni e ndaarugo ko yimɓe ko woni e waɗde. Subhanallah. Ɗum no jeyaa e maande malkiseede. Allah dandu en. Rawahul Bukhari, o filli hadis on ko Imamul Bukhari, wa qala, o wi'i, kanko wallifiiɗo on, al-mubiqatu al-muhlikat, aw bagahu, ay ahlakahu, halkiimo. Bakkatuuji njani ɗum, ɗi halka e joom majji. Halkugol ngol na wattugol tigi kosemi, ma watta mo kulli, itta mo noone Adama, ma watta mo waandu. Na ɗum tun woni halkugol. Halkugol ko ittugol on tigi ka moƴƴuɓe, natta mo ka bonɓe. Ittugol mo ka naatooɓe aljanna, natta mo ka naatooɓe yiite. Hara on tigi halkike, hara feere makko boni, Allah ɗanni. O hadis ɗo ɗimmo on hannde, jowaɓo on e dambugal ngal, 64, bi deftere nde fuɗɗa. O ɗo ko Abu Hurayra on ko filli mo radiyallahu anhu, o itti mo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, "Inna Allaha ta'ala yagharu." Allah no hira. Faandaka hirgol ngol ɗo ɗaanagol harharɗa. Ɗon kadi ko hirgol. Kaari, kaari hiri, ɗaanike. No wi'ee hiri, no wi'ee hari. Himo hara so ɗaanike. Si tawi kadi himo hirani ɓeynguure makko nden, ma himo hirani jawdi makko ndin, ɗon na ya ɓatti ɗon few. Sa ɓattike ɗon, on haɓay. On no ñaali, on no fiddi, on o yiɗa goɗɗo yaha ka ɓeynguure makko. Wo goɗɗo na naatu ka makko. Wo goɗɗo na salmi sonnaaɓe makko ɓe. Wo goɗɗo na yewtude maɓɓe. Ko ɗum woni gayra. Bi maana, ko woni gayra, ko tawa ka, ko mettete kon ka haɗuɗaa ɗon, sago ma na goɗɗo ɓatto ɗon few. So ɓattike ɗon, a seytine. A waɗanta on tigi ɗon muuma suuka ma naafigiyaagal. Allah kan kadi mo hira. O firi non, o wi, "Wa gayratullahi ta'ala," kiran Allah ɗan, "an ya'tiya al-mar'u ma harrama Allahu alayhi," kono neɗɗo on arata waɗa ko Allah harminani mo kon. Ɗum woni kiran Allah ɗan. Kono no metta Allah moƴƴina mo, muno ɗum, tikka ɗum. Tikka ɗum woni kiran ɗan, tikka. Si tawi o yii jiyaaɗo makko no jarba ko haɗi kon, no ara ka o toŋi ɗon, ka zone réservée ara wiya ko ɗon darnata. Ɗum no tikkina Allah. Ka mi wiima taw wonno ko ɗon wiɗa wonay. Ko mi haɗu ma ko, ko ɗum watta. Mi toŋan ma kon. No metta Allah ha no hira. Ɗon anndi fewndo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maakani sahaabaaɓe ɓay oya ari, inni tawi goɗɗo e hoore ɓeyngu muɗum. Inni si tawi goɗɗo e hoore ɓeyngu mum waray mo. Sahaabaaɓe maaki sa tawi goɗɗo e hoore ɓeyngu ma ko ɓe ɗaɓɓa seedeeɓe nayo. Si naa ɗum, ko ya focce lewru 80. Sa wi ɓeyngu ma waɗi zina, tawdi mo e gorko jano. Ko on woni seede ma? Ko min tun mi taw, ko gitande mi yiiri. Ɗum gaynata. O yari o inni Nelaaɗo, mi yiiru gitte an ɗen, mi naniri noppi an ɗin kadi golle ɗen. O inni adday seedeeɓe nayo. Si naa ɗum haddun fi dahrika. Hidde ka keeci ma, ko yawaano focceɗaa ɗo 80. O wiya mo kella la ilaha illallah. Wonaa ɓeyngu an daɗi, wonaa baaba an kadi daɗi. Eɓe! Sa'ad ibn Mu'adh o wi, Nelaaɗo, mi ara mi tawa goɗɗo e hoore ɓeyngu an, min ko wi'ee ko mi yaw mi ɗaɓɓoya ɗon seedeeɓe nayo. Wallahi mi taƴay mo kunte ɗiɗi. Wallahi mi taƴay mo kunte, wallahi mi taƴay, mi yahata ɗaɓɓoygo seede. Ndaara, ndaara Sa'ad jalla ɓe ni. O wi min Sa'ad o no hiri ka. O wi Sa'ad o, ko min ɓuri mo hirde. Ko Allah ɓuri mo hirde. Sa'ad no hiri. Kono min miɗo hiri ɓuri mo. Mi maana mi yiɗaa ko Allah yeddete ko few. O wi Allah kadi no ɓuri mi hirde. Ɗo woni maana ɗum ɗo ko sifa e sifaaji Allah. Ko sifatul kamal, neɗɗo wongol hirɗo, ko sifa teddungal. No woni, no ɓen ɓe haajaka, ɓen no rinɗi ha. Sukaaɓe ɗum no arano fijida e ɓeynguuji maɓɓe ɗi. Ɓen no rinɗi. Rinɗi a jaasi. Na no watte few. Wal ghayratu bi fathil ghayni wa asluha, lasli ko wiyetee ghayra kon al anafatu. Ko ɓurnagol. Anafa. En fulano fi anafa. No, ko noone, ko wasf Si neɗɗo wiyete si anafa, haray mo mawnintini, ko mawnintinnaare, ko townitaare, ko ɓurnagol. Ah, min mi ɓurii ɗum. Ɗum, o wayi, min si ko ɗum ɗo noon mi tawata. Ko ɗum woni lasili on. O gollitira ɗo noon, salagol jaasere waɗee e muuɗum, kañum ma e ɓeynguure muuɗum. Sadis, hadis jeegaɓo on ka dambugal ɗo, kanko woni tataɓon hannde, kanko watti 65, bi deftere nde fuɗɗa janngeede. Oɗo Abu Hurayra ko fillimo radiyallahu anhu, qala sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, Abu Hurayra nani Nelaaɗo no maaka, o qissa ɗo, o qissa juutuɗo, ko qissa e ko Bani Israila en, ko wanno fewndo Banu Israila. Jooni, ko wanno fewndo Banu Israila kon, ko ɓe fillotoo kon kamɓe, Banu Israila. No waɗi pecce tati. No woodi ko Banu Israil wanno ko waɗi fewndo maɓɓe, tawa ko Alqur'aana an wowlani en, maa ko Nelaaɗo maakani en. Ɗum ɗo ko goonga. Sikkitataake. No woodi ko Banu Israila en filliti, karamokooɓe maɓɓe ɓen fillitoo. Ɗum eggana en ka defte men, wi'ee karamokoojo e karamokooɓe Banu Israila en fillike wonde huunde kaari, huunde kaari wanno ka maɓɓe. Ɗum ɗo no waawi ara tawa Alqur'aana men on maa maaku Laamɗo lunndii ɗum fes, no waɗi contradiction kañum e diina men kan. Ɗum ɗon kadi sikke alaa ko hayketee ɗum. No woodi e ɗum ko ɓe fillotoo kon, tawa diina men kan tabintinnaali, kono fennaali kadi. Ɗum ɗon, si ɗum a fillanaama ɗin pillitti, ko honno watta? A jaɓay kaa a fennay? Ɗo, naa yaa fennu, wonaa yaa goongin. Inna, a, kono ndoɓe woni. Woɓɓe no eni si tawii hara ko wano waaju ko ko hulɓinta, maa ko rerɗinta e waɗugol ko moƴƴi, no waawi ƴetteede huutoree. Ammaa si tawii fayda nafataa, lorrataa, ɗon ti wallino. Ɗo non ko qissa yimɓe tato, ndaare Banu Adama wonde, Banu Adama no dulla goy. Ndaare o qissa ɗo, no woodi Banu Adama, no woodi ɓiɓɓe Adama dulluɓe haa feƴƴi. Kanko Abu Hurayra o wi'i, o nani Laamɗo maaka, "Inna thalathatan min bani Israil," tabiti wonde tato, yimɓe tato jeyaaɓe Banu Israil, iɓe jogii ɗi sifaaji, ɓe jogii ɗee nawnaaje ɗo. Abras, goɗɗo e maɓɓe, ko marɗo nawnaare bade, colɗuɗo. Wa aqra, e mo leeɓi hoore mum ɓori, ɓora leeɓiijo, ɓora hooreejo. Wa a'ma, e bunɗo. Oɗa guri ngin fof no colɗi, no wojji. Oɗa sukundu alaa fes, ko ndalaare, teeleende. Oɗa ko bunɗo maraji. Arada Allahu an yabtaliyahum, Allah muuyi non jarribagol ɓe, darndagol ɓe. Fa ba'atha ilayhim malakan, o immini e maɓɓe malaykaajo, malaykaajo on ardi mbaadi neɗɗo. Fa atal abrasa, tawi ɓe nana ko ngootu woni. Fa atal abrasa, o ari taw ka mo nawna mo colɗuɗo on. Fa qaala, o wi, "Ayyu shay'in ahabbu ilayka?" Ene piiji ɗi fof, ko honɗum ɓurɗa faaleede? Honɗum ɓurɗa yiɗde? Qaala, o wi, "Ah, lawnun hasanun wa jildun hasanun." Ko mi ɓuri faaleede ko heɓugol mbaadi, couleur labaaɗo, heɓa guri ɓanndu labaandi. Min kadi mi nannda e yimɓe ɓen, hara naa ko ko colɗi ɗo. "Wa yadhhabu anni alladhi qad qadhirani nnaasu." Iwa e an non ko yimɓe ɓen iññinirimmi kon. Qadhira, ko iññingol, ko ñiddingol. Ko yimɓe ɓen woni ɓe ñiddinde, ko ɗum iwa e an min kadi, hara yimɓe ɓen ñiddinaano hannde kadi. Mi jooɗto hakkunde yimɓe tawa naa problème. Mi salmina yimɓe tawa naa problème. Kono ndaari, fayde mi ɓatto yimɓe tumba ɓe pottito. Fa masahahu, o ari o mawli mo. Fa dhahaba anhu qadharuhu, fa dhahaba anhu qadharuhu. Ko ñiddi kon iwi fes. Wa u'tiya lawnan hasanan, o okkora, o okka non mbaadi labaandi, couleur labaaɗo. Tawi guri ngin no labaa, no ɓowri, no nandi e guri yimɓe ɓe yiɗo woni, "E, ko kaari ni?" Fa qaala, o wi'i mo kadi ɓaawo ɗum, "Fa ayyul maali ahabbu ilayka?" Ene, jawdi ndin fof ko honɗum ɓurɗa yiɗde? Qaala, o wi'i, "Al ibilu, ko gelooɗi. Gelooɗi ɓurani mo." Aw qaala, "Al baqaru," maa ɗum ko Ko o wi'unoo ko na'i ɗin ɓurani mo. Shakka raawi, ko filli ɗoo jiɓi ko honno Nelaaɗo maakunoo. Ko oya suɓii ko ngelooba, ngelooɗi ɗin kaa ko na'i ɗin. Fa u'tiya naqatan ushra, naqatan ushra, o okkaa ngelooba duymba. Ashra ko araba heɓi timmini lebbi 10. E ngelooɗi goo ko lebbi 11 duñata, goɗɗi ko lebbi 12, goɗɗi ko lebbi 10 e seeɗa. Fa qaala, o wi'i mo, ɓay o jonni mo mba ngelooba, o wi'i, "Barakallahu laka fiha," yo Allah waɗan barke e mba ngelooba ma, ma ɗum ngee nagge. On tumaati o feƴƴi on ɗon, fa atal Aqra, o ari non ka oya mo alaa sukunu, ko sukunu mo ɓuri. Fa qaala, o wi'i mo, "Ayyu shay'in ahabbu ilayka?" Ko honɗum ɓurɗaa yiɗde? Piiji ɗin fof ko honɗum ɓurte welde? Qaala, o wi'i, "Sha'run hasanun," ko heɓugol sukunu labaandu, ɓowrundu, ɓaleeru, juutundu. "Wa yadhhabu anni," yaha e an, "hadha alladhi ghazarani nnaasu," ko yimɓe ɓen iññinirimmi ko. Yimɓe no ndaarammi darɗe kaanuɗe, sabu anngal sukunu ndun. Fa masahahu, o mowli mo, fa dhahaba anhu, ɗum ɗon iwi, o heɓi sukunu labaandu. Wa u'tiya sha'ran hasanan, o okkaa sukunu labaandu. Qaala, o wi'i, "Fa ayyul maali ahabbu ilayka?" Jawdi ndin fof ko honɗum ɓurɗaa yiɗde e jawdi? Qaala, o wi'i, "Al baqaru," ko na'i. Fa u'tiya, o okkaa baqaratan, nagge, haamilan, duynge. Wa qaala, o wi'i mo, o wi'ani mo kadi, "Barakallahu laka fiha," yo Allahu barkinane ngee nagge ma. Fa atal a'ma, o ari ka bunɗo on kadi. Fa qaala, o wi'i, "Ayyu shay'in ahabbu ilayka?" Enen piiji ɗin fof ko honɗum ɓuran ma? Qaala, o wi'i, "An yarudda Allahu ilayya basari," ko nde Allah artirantammi giiɗe an ɗen. Fa absaru nnasa, mi yi'a yimɓe ɓen. Min kadi mi yi'a yimɓe, mi annda oo ɗoo no rawni, oo no ɓawli, oo no juuti, oo no raɓɓiɗi, oo no labaa, oo no kaani. Fa masahahu, o mowli mo, fa radda Allahu ilayhi basarahu, Allah artirani mo giiɗe makko ɗen. Qaala, o wi'i mo non ɓaawo ɗum, "Fa ayyul maali ahabbu ilayka?" E jawdi ndin fof ko honɗum ɓuran ma? Qaala, o wi'i, "Al ghanamu," ko dammi. Fa u'tiya shatan, o okkaa dammuhun, walidan, jibingol, ma jibinoohol. Fa antaja, rimi non, haadani, ɗiɗa ɗiɗi, wa wallada haada, oo ɗoo kadi, ɗum ɗoo kadi rimi. Maanaa haadani, o faandi ko ngelooba mban e nagge ngen. Kono o artira, waɗaari damirul muannas. Sabu na ko naw on o faala. Oo noone gelooɗi e oo noone nagge, ɗin ɗon nooneeji ɗiɗi ɗi jibini. Oo noone ɗoo kadi ɗum ko dammol kol, ɗum ɗoo kadi jibi. Si naa ɗum, si o yiltino e naaga e bagara, o wiyatno ko haataani. Ɗoo kadi ko wayno haadihi. Fa kaana li haada waadin min al ibili, ma hara ko o yilti ɗoo ko e jeyɓe ɓen tigi. Maanaa, si tawii en yiltii e jeyɓe ɓen, fa antaja haada, ɗoo, be maanaa, jeyɗo gelooɗi ɗin o, e jeyɗo na'i ɗin o, yani, jaɓɓitii ko rimaa. O maanaa antaja ɗoo ko jaɓɓitagol ko wona e rimeede, tammbagol ko wona e rimeede. Ni ka lasili, antaja ko produisugol, kañum tigi yaltina huunde. Na jooni usine on o produisi huunde kaari, ɓe na antaja al masna kada wa kada wa kada. Mo ɓe maɓɓe, yani rimana bus, tambi, danki ko rimana ko. Fa kaana li haada waadi min al ibili, oɗa tawi no mari aynde fof gelooɗi. Wa li haada waadi min al bagari, oɗa kadi heɓi aynde fof na'i. Wa li haada waadi min al ganami, oɗa kadi heɓi aynde dammi. Summa innahu ata al abrasa fi suratihi wa hay'atihi. O malaa'ikaajo non o artanoyi, o artoyi e laawol goo, ɓaawo ɓee ɗoo fof mo ɓe heɓi ayɓe ɗii daabeeji ɗoo. Jooni non fii ndarndagol ɓe, o aroyi kadi ka o colɗuɗo, o ardoyi e mbaadi makko ndin, o wayloyi no oya wa'unoo non, colɗugol. O ari ka makko, fa qaala, o wi'i mo, awa, rajulun miskiinun, ko gorko miskiino, torotooɗo, qad inqata'at biyal hibaalu fi safari, sabuuji ɗin e laawi ɗin fof taƴanii lan e ngal settoyaagal ɗoo, mi alaa e huunde, mi anndaa, mi alaa ko mi hewtira kam, mi fokkiti ɗoo. Fala balaaga li al yawma illa billahi thumma bika. alaa ko hewtinammi, ko waawata mi hewtinoyde ka mi fokkiti ɗon hannde, si wonaa e ballal Allah, refti an kadi si a woodi ko walluɗaa mi, hara miɗo ari miɗo ɗaɓɓa ballal. Mi seteejo, miskiino, laawi ɗin taƴirii lan, wallee lan. As'aluka billadhi a'taka al-lawna al-hasana, miɗo torore o okkuɗo ma mbaadi moƴƴiri, wal jilda al-hasana, e guri moƴƴi, wal maala, okku ma ndi jawdi, miɗo toro ma ba'iran, ngelooba woota pet, ataballagu bihi fi safari, miɗo waɗa mban ɗon ko hewtinammi e ndu yaadu an ɗo, ataballaga bihi, ɗo waɗa ɗum ɗon sabu, miɗo huutora ɗum ɗon fii yo mi hewtoy e ngal seteyaagal ngal mi fokkiti ɗon. Fa qaala, on jaabii mo, al-huquuqu kathiratun. A tigi on tigi no jogani yimɓe buy. Haqqeeji wonɗi e hoore an ɗi, ɗin no ɗuuɗi. Dépense wi ngin, miɗo jogii ɓeynguure, miɗo jogii ɗum ɗo e ɗum ɗo. Taɗaaro ndi jawdi kono heewi. Fereeji ko jokki mi kono ɗuuɗi. Eyo. Fa qaala, o wii mo, ka anni a'rifuka. A sikkay miɗo anndu ma. A sikkanay lan batte gite an no e ma. Alam takun abrasa yaghdhabuka annaasu. Ene, hari wonaa a corɗuɗo, yimɓe ɓen no iññin ma. A sikkanay lan ko an mi annduno on tumaati. Kana anndi. Faqiran, tawi on mari kay ko a baaba, miskiino, mo alaa e fus. Kana, fa ataaka Allahu, Allah okku ma non ɗum ɗon. Fa qaala, wi, innama waristu hadha al-mala kabiran an kabirin. Hee, wonaa mi, a fayto. Min ndi jawdi mi ronu ndi. Ko mawɓe an e mawɓe mawɓe an, kabiran an kabirin, yani ko mawɓe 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 ɓen, ko non mi roniri. Ɗum ɗo ko soro soro an nen accunoo ndin jawdi, soro an on roni ɗum, on tumaati ɓen kadi ɓay faatike, ben an roni, ko ɗum mi roni. Min haa hannde mi wonaali baaso. Min haa, a faytu, wonaa min, nannditani tun. Allahu akbar. Fa qaala, o wi, in kunta kaadiban, si tawi a woni fen, tawi le ko an tigi, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, yo Allahu watte ka wonnoɗaa ɗon, yo Allah natte ka wonnoɗaa ɗon law, sayyara, wattugol. Wa atal aqra, o ari kadi ka oya mo alaa sukunu, mo sukunu mo ɓori, fi suratihi, e mbaadi no o wawnoo non, wa hay'atihi, fay suura e hay'a ko gootum, mbaadi e foto. Fa qaala lahu misla ma qaala li haada, o wi'ani mo sifa ko o wi'ani oɗa ko. Wa radda alayhi misla ma radda haada, on ɗon kadi rutti mo sifa ko oɗa rutti mo. Ɓe inni ene, mi ari ɗo ko mi miskiino, miɗo fokkiti ka laawol, mi alaa ko ɗumanno fewndo ɗon jooni, sinaa onon faabii mi ɗo, haray mi waawataa hewtoyde, haray miɗo torike on, yo on wallan mi hewtoya. O inni, fewndo fewndaaki, haqqeeji no ɗuuɗi, problème ji no ɗuuɗi e hoore am, miɗo jogii fereeji mus, mi faalaaka yiide ɗo torotooɗo. Na mi yiino ɗo, na mi arno ɗo, est-ce que na mi yiino ɗo tawi alaa sukunu? Yimɓe fof no iññine tawi ko a miskiino kadi, baaso alaa e wonde, est-ce que na an non? Na min non few, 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 min ndi jawdi ɗo, ko ronaandi ni. Menen ko min yimɓe marɓe goɗɗum. Ko ronaandi, ko ronindiraandi. Ko oya wiino mo kon ka, oɗo kadi wiino. Wa qaala in kunta kaadiban, si tawi a wonii fenoowo, fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, yo Allah wattu ko wonnoɗaa kon. Wa atal a'ma fi suratihi wa hay'atihi, o ari kadi ka bunɗo on e mbaadi makko e couleur makko no wonirnoo no neɗɗo. Fa qaala, o wi, rajulun miskinun wa ibnu sabilin, gorko miskiino, seteejo ɓii laawol, inqata'at biyal hibaalu fi safari, ɓoggi ɗin fof taƴirii lan ka seteyaagal ɗo, si ɓe Aarabu sini ɓoggol taƴirii lan ka seteyaagal, maanaa njooɓa lanni, hay huunde alaa hannde kadi. Fala balaaga lil yawma illa billahi summa bika. Mi waawataa hewtude hannde, alaa ko hewtata mi hannde sinaa Allah subhanahu wa ta'ala, refti kadi an kadi ko walluɗaa mi on. As'aluka billazi radda alayka basaraka, mi tororiima on artiɗo gite maa ɗen, shatan, dammol gooto, ataballagu biha, miɗo hewtina sabu ngol ɗon fi safari e ndu yaadu an. Fa qaala, wi, qad kuntu a'ma, oɗo no irti, o wi, min, hari ko mi bunɗo. Fa radda Allahu ilayya basari, Allah artiranimmi gite an ɗen. Fa khudh ma shi'ta, ƴettu e ndi jawdi ɗo kala ko faalaɗaa. Wa da' ma shi'ta, accaa ko faalaɗaa ko. Kala ko faalaɗaa ƴettu, kala ko faalaɗaa accu. Fa wallahi, mi woondiri Allah, ma ajhaduka al yawma bi shay'in akhadhtahu lillahi. Wallahi hannde mi tampinirtaa ma fus huunde nde ƴettirɗaa hara ko fii Allah ƴettirɗaa. Ko faada. Mi monataako, mi sonkantaa ma, mi ñaaɗantaa ma, mi heɗotaako, mi sakkantaako, mi alaa sawru, mi siifa. Ƴettu ko faalɗaa. He, hari ko mi tampunooɗo. Ko Allah moƴƴi e an, o artirani mi gite an, hari ko e bunɗo. Ƴettu. Fa qaala, malaykaajo on wi'i mo, amsik maalaka, jogito jawdi maa ndin. Fa innama btulitum, anndu onon on jarribaaɓe, on darna, ko examen. Ko examen waɗɗon. Faqad radiyallahu anka, Allah weltanike ma an. Wa sakhita ala sahibayka, o tikkani ɗimmooɓe ma ɓen ɗiɗo. Muttafaqun alayh. Hannde, ha, wallahi. Ɗum ɗon na Banu Israila tun wondi e mun nan? Na Banu Israila tun wondi e o jikku ɗo hannde, dullugol. Yejjita ko wonnoo kon law. Anndita fewndo ɗon tun, sikka ko no wawnoo. Annda maandi ɓen no anndi ko honno wawnoo law. Wannaqatul ushra, mo firde non jooni konnguɗi ɗin. O wi wannaqatul ushra bi dammi al ayni wa fathi as sini. Ayni on ko turetee ɗum ko o, shin on ko uttee ɗum ko na ushra, ko ushara'u. Ha? Wa fathi as sini wa bil maddi, on tigi o ko shin on kadi, wa fathi sini wa bil maddi, pooɗugol ra o, ushara'u. Hiya alhamilu, ɗum ko duymba, yani ngelooba duymba. Qawluhu antaja, wa fi riwayatin, e fillayee goo, fa nataja, ma'anahu tawalla nitajaha, o hendi ko ɗum rimata kon. Wan natiju lin naqati kal qabilati lil mar'ati. Wi an natiju lin naqa, riminoowo, konti riminoowo, ngelooba mban, ka gelooɗi, no wayi wano sage-femme ko ka sonnaaɓe, no wayi sonnaajo wallo tammotooɗo boobon si mo jibineede, pooɗa mo, yaltira mo doy. Ɗum ko wiyetee ko alqaabila, ka haala Arab. Alqaabila ko wallitooɗo sonnaajo on fii yo jibin. Ɗum ko wiyetee ko alqaabila. Wa qawluhu wallada hada huwa bi tashdidi laami, ay tawalla wiladataha, ay ko wallugol mo fii yo jibin. Wa huwa bi maana antaja fi naqati, ko gootum. Fal muwallidu wan natiju wal qabilatu bi maana. Lakin hada lil hayawan, jooni antaja on e wallada on, ɗum ko mummuteeji. Qaabila on, ɗum wa dhaka li ghayrihi, ɗum ɗa ko wona mummunte, ko neɗɗo. So a inni alqaabilatu, haadihi hiya alqaabilatu. Yani o sonnaajo ɗo ko kanko woni waltuɗo sonnaaɓe ɓen ka jibingol. O wiyetee alqaabila. Sinnama haada annatiju. Si ko ka mummunteeji, haray ko wallitooɗo mummunte on, tammbotooɗo booboteeji kun si kun e jibineede. Kono no wi'ee annatij, wi'ee ko yalti kon, ko résultat on. Ko ɗo itta annataij, résultat, ɓen nu'lin nataij, meɗen proclamude, meɗen wowlude, anndinde, yaltintinde résultat ji ɗin. Ko anndi ɗe golle ɗo ko ɗe jibini kon. Wa qawluhu inqata'at bi al-hibalu huwa bil ha'i muhmalati, ha on na toɓɓeteeɗo, wal ba al muwahhada, ba on kadi ko gooto, toɓɓere wootere, ay al asbabu, sabuuji ɗin fof. Wa qawluhu la ajhaduka, ma'nahu la ashuqqu alayka, mi saɗɗinantaa ma, fi raddi shay'in, ruttugol hay huunde, ta'khuduhu, nde ƴettuɗaa, mi saɗɗinantaa ma jattugol ɗum ɗon, aw tatlubu, maa ko ɗaɓɓuɗaa min maali e jawdi, mi saɗɗinantaa ma ko ƴettuɗaa jawdi an ndin, mi jatta ɗum, maa mi sonkane, maa mi ñaaɗane. Ko ƴettuɗaa wo no waawi si ko an jeyi. Wa fi riwayatil Bukhari, ka filla Imamul Bukhari, la ahmaduka bil ha'il muhmala wal mim, ha on ko mo toɓɓaaka, e mim on wona yeeso ɗon. Wa ma'nahu la ahmaduka bi tarki shay'in tahtaju ilayhi. Mi jarnataa ma kala huunde nde hatonjinɗaa e mum, a ƴettaali mo. Haray mi weltanaaki ma maana. Si tawi a yii ko faalɗaa e nder e ndi jawdi ndin mari ɗo, a ƴettaali, haray mi weltanaaki ma. Si a ƴetti, haray no welan mi, mi sattinantaa ma few, mi jattataa kadi few. Kama galu, wano ɓe wirata noon. E misal Arab ɓe inna, "Laysa ala tulil hayati nadamu." Ena o, juutugol ngurndan, ni si alaa e mum, ay ala fawati tuliha, fatagol juutugol ngurndan, aduna. Mana, ko neɗɗo, si ngurndan makko ɗan juuti, o ni si, mettatamo ko ngurndan makko ɗan juutata ko. O wi ko wan noon, mana no ɓe wirta noon jooni, mettata neɗɗo ko ngurndan mum juutata ko. O wi ko mana kala ko ƴettuɗa ɗo haray mettata lan. Hara miɗo weltori, hara miɗo yettuma e muɗum. En torki Allah, Allah tawa en dunduɓe. Allah waɗa girirtotoɗo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyin amin. Fatare, jonni ɗi ñaami.